الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ما أصبحنا به من نعمة وعافية وستر أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا نسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، ونعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وسعة في الرزق وصحة في الجسد وعفوا من الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر فيما يرضيك عنا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك منه عبدك ونبيك، ونعوذ بك من الشر ما عاذك منه عبدك ونبيك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، وبالإسلام قاعدين، وبالإسلام راقدين. اللهم لا تدمي فينا عدوا ولا حاسدا. الحمد لله رب العالمين. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, on newnan en fottugol bimbi ɗo, wondude e hettaare e gomɗinal. Ɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo duumin ɗi neemaji makko ɗo e hoore men ɗen. Ɗen toro mo yo wawnu en jarnugol mo e yettugol mo batte ɗi neemaji. Ɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo dandu en gollitirgol ɗi neemaji makko ɗo e ko lorrata en e tawata kadi kanko Allahu subhanahu wa ta'ala himo añi. Ɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala kala tawɓe hino nawni, julɓe heeferaɓe yo Allah ndikkin ɓe. Julɓe ɓen yo Allah wawnu ɓe muññagol ko jaribiɓe ɗon. Yo Allah tawata ko Allah montirano ɓe bakkatu. Yo Allah tawata ko ɓantira ɓe darajaji ka aljanna. Ɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala feƴƴinɓe julɓe fof. Yo Allah hino ɓe yaafo ɓe nada ɓe aljanna. Tentini ɓen jogiiɓe haqqeji hoore men. Ɗum ko mawɓe men ɓen, e karamokoɓe men ɓen, e kala moƴƴiɓe men. Ɓen ɗon ɗen toro yo Allah subhanahu wa ta'ala yana aljannatul firdaus. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah dandu en tawrede ɓe hersa. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala kala tawɓe no jogii ande e ɓittende, e sonja, e suno, ka ɓeynguure, ka jawle, ka dewle, ka wonunde, e kaydiji. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala ittan ɓe ɓittendeji, yo Allah ittan ɓe sunoji ɗin, yo Allah ittan ɓe sonjaji ɗin, yo Allah waɗan ɓe newene, yo Allah hoynan ɓe herko ko jarribiɓe ɗo, yo Allah won ɓe muññagol, yo Allah tawata ko jarriboɗo ɓe ko fii yo yaaforo ɓe bakkatu maɓɓe, e fii yo ɓeydanon ɓe poste ji maɓɓe ɗin ka aljanna. Ɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala mawɓe men ɓe wuurduɗen ɓen, yo Allah junnu balɗe maɓɓe ɗen, enen ka yo Allah junnu balɗe men ɓen, yo Allah okkoren ko dagi ko fawtoren ɓe, yo Allah okkoren jikkuji moƴƴi e neediji moƴƴi ko wondiri e mawɓe men ɓen. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala junnu balɗe maɓɓe ɗen, okku en du'aaji maɓɓe e barkeeji maɓɓe. Fayɓe men ɓe fof, tawɓe hino feewi ɓen, ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah tabintin ɓe ka peewal. Tawɓe hino aali, hino ooñi ɓe, yo Allah artir ɓe ka laawol, yo Allah fewnu ɓe. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu fayɓe men ɓe feewuɓe, yo Allah waɗu ɓe ardotooɓe, yo Allah waɗu ɓe huntooɓe haajo. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo okku en ko dagi, ko hiɗen ne'i rafa men ɓen. Ɗen toro mo yo okku en jikkuuji moƴƴi e waajuuji moƴƴi ko hiɗen ne'i rafa men ɓen. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah junnu balɗe maɓɓe ɗen e balɗe men ɓen. Yo Allah okkor ɓe kamɓe kadi ko ɓe tambitora en, ko ɓe fawtora en. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah okku ɓe kamɓe kadi du'aaji men, barkeeji men. Ɗen toro Allah yo taw ko hannde men on ɓuri moƴƴude e dihanke men on. Yo Allah tawata ko janngo men on ɓuri moƴƴude e dihande men. Yo Allah junnu balɗe men ɗen. Yo Allah taw hara ko golleeji men ɗin, hara ko battan e golleeji men ɗin fof. Inchallah, haray tawi yejjitu habbiraangooji ɗin, ɗum tentini so on tigi en salmini waktuuji ɗin joyi. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, wa lillahi alhamdu. Say on tigi salmini waktuuji ɗin joyi e nder ɗe balɗe tati. Ma say o wedditi wo, kono tentini si o salmini gooto e waktuuji ɗin joyi. Haray koye mawni Allahu subhanahu wa ta'ala weltande mo. Haray eɗen jarna Allahu subhanahu wa ta'ala tawnugol en o iidi ɗo. Yo taw hara o yaafike en bakkatuuji men ɗin. Ɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo taw hara ɗum ɗo ɓeydi newondiral, yurmende hakkunde men batte o iidi ɗo. Inchallah, aray yo taw en fof en juuli e jam. Yo Allah taw subhanahu wa ta'ala haro ittani en sunuuji e sonjaaji e ɓitteende. Batte o idi ɗo, hannde kay waɗi ɓerɗe men ɗen hino hecciɗi, haray en waawi mo jantaade, en waawa yurmondirde. Haray ko tippugol ɗe balɗe tati ɗo ko ɗum yewten. Ɗe balɗe tati ɗo ko wiyetee ko ayyaamu tashriqi. Nelaaɗo maaki, ayyaamu tashriqi ko ayyaamu aklin wa shurbin wa zikrillahi. No goɓe inni wa zikrin lillahi. Ɗe balɗe ɗo ko ñalaaɗe ñaamugol, yara, janto innde Allah. Ñaamugol, yarugol, janto innde Allah. Haray si innaama ayyaamu tashriq, ko honɗum ɗum faandaa? Ɓaawo ɗo, ɗen nganndi hari wano teewu si heɓinoke, ɓay alaa no masinji e aalaaji ka mare tebbeli ɗin. Wano ko manɗen enen ka men ka Folowaaji, frigidaire ji alaa, maa ko wiyetee fridge. Ko ɓuninirte. Ko tippude e no mawɓe men ɓe marirayno teewuuji ɗin, ɗum tebbel ɗin. Ko e ɗum ɗe balɗe ɗo inana. Yaani ɗe nganndi ko ɓe taƴi teewu on, maa ɓe seela mo. Ɓe na'a mo, ɓe liila mo ka naange haa o yoora. Haa ƴiiƴam no fof iwa. Maa woɓɓe goo no woodi toon no ɓe urnirta, no ɓe yornirta haa yoora. Ko ɗum faandaa ɗo ayyaamu tashriqi. Ko fii on no si mummunteeji buy hirsaama, woni ko na'i, ko gelooɗi, ko dammi, ka julde donkin. Maa yahuɓe hajju ɓen si hirsi, on anndi ɗuuɗay. Jooni no si ɗuuɗi, ko maa maree. Ko tippude ko ɗum ɗon maretee ɗon kon, ɗen balɗe ɗon, ko ɗum wiyana ayyaamu tashriqi. Ko yornugol teewu on mara mo. Jooni noon Nelaaɗo maaki ɗe balɗe tati ɗo, ko ñalaaɗe ñaamugol, yara, janto innde Allah. Nelaaɗo maaki e hadis, "Inna a'zamal ayyaami inda Allahi", ko ɓuri mawnde e ñalɗe ɗen fof ko Allah. Ɓe inni ko yawmun nahari, ko ñande hirsete, ɗum ko hanki. Donkin o. Ɓe wattiri honɗum? Wa yawmul qarri, ɗum ko hannde. Yawmun nahari ko ñande hirsete nden, ko ñande juula nden. Yawmul qarri ɗum ko hannde. Ko ɗum waɗi ɗum kadi yawmun nahari ko ñalaande hirsugol. Nahara woni hirsi. Al qarri woni ñiiɓugol ngol. Hajjooɓe so ɓe yehi Makka ka Mina, ɓe ñiiɓi ɗon, ko ɗum nden ñalaande ɗon wi'itira al qarri. Donc ñalaande ɓurnoonde moƴƴude nden ko hanki, hikki hannde. Haray e watta hilo haa heen, feeto men on enen hingo wooda, hingo continue. Ɗe ñalaaɗe ɗo jooma gannde ɓen wi'i ino harmi hoorugol. Haray ɓasi Nelaaɗo maaki ko ñaamugol, yara, janto innde Allah. Subhanallah. Ndaare, ko e ñaamu, yaren, ya'ni ɗo ko gollitirde ñaamete men e njaram men on, ko fii en waawu annditugo Allah subhanahu wa ta'ala. On arsikuɗo en ɗi neemaaji ɗo. No woodi buy ɓe heɓaali ɗi neemaaji. No woodi buy ɓe heɓii ɗi kono ɓe waawataa ɗi nafaade, ɓay ɓe wondi e nawnaare. Jooni noon, buy e men Allah o kori ɗum neemaaji ɗin. Buy e men kadi tawi no waawi nafaade. Allah o moƴƴi e men. Allah say o moƴƴi e men wo ko e njarno. Ɗen nganndi ka juulde suumayee, wano fewndo wi kabbiraaɗi ɗin. O Allahu akbar, Allahu akbar ɗo. Sa'i wo sa'i, annditen ɗo, tawi yawito. Kala ko wonɗa waɗde. Kala ko wonɗa waɗde, si yer ko annditoɗa o, janto innde Allah nden, Allahu akbar. Janto kadi torogo Allah. Ɗuɗɗi. "Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar." On du'a ɗon, kono noon no winndi e Qur'aana. Nelaaɗo du'orayno mo himmo mofti fof, Allah okka moƴƴere wonde ka aduna ɗo nden. Jooma gannde on wi moƴƴere nden, moƴƴere ka aduna ɗo, no faanda e mum neɗɗo wallitoto mo ka diina, yaani sonnaajo wallitoto mo ka diina, ma moodibbo wallitoto mo ka diina ma. Ɗum no woni moƴƴere aduna. Ma kala moƴƴere ko woni ka aduna ɗo. Wa fil akhirati, ɗum kala moƴƴere ko woni kadi ka laahara. Ɗum aljanna no tawa e mum. Yi'ugo Allah no tawa e mum. Wela e Allah no tawa e mum. Kala moƴƴere ko heɓoyto laahara. Wa qina azaban nar, danda men letiito. Fewndo kay, ɗuɗɗinoren du'aaji ɗin. Jooni noon, telemma ka habbirgol, wi'go Allahu akbar. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Allah nelii ɓe, ko ɓe inno ko, "Ya ayyuhal mudassir, qum fa anzir, wa rabbaka fa kabbir." Ko an yo Nelaaɗo. Immo, nodda yimɓe. Allah watti honɗum, "Wa rabbaka", e joomi ma, "fa kabbir." Ɗum ko go'o, ɗiɗi. Ka julde suumayee, ko Allah wi'no, ko honɗum wi'no? Ko, "Wali tukabbirullaha ala ma hadakum." Ko fii yo mawnin Allah, sabu ko o fewni on haa hoorɗon suumayee kon. Ɗo kadi, si en waɗi layya on, Allah ko wi'i o ko ri mumunteeji, mumunemaraaji. Fii en hirsu, ñaamen. Allah daali, "Wa kazalika sakhkharaha lakum." Ko wano non, O yaltani on ɗi mumunteji ɗo, ko woni ko na'i, ko dammi, ɗen hirsa ɗi ñaama. Fii on kadi Allah daali, "Wali tukabbirullaha" kadi. Fii yo mawnin Allah. Ka suumaye yo mawnin Allah. Ka donki yo mawnin Allah. Hi? Nelaaɗo wi'a yo mawnin Allah. Nde ɗen ƴawa ka otooje ko yo mawnin Allah. Ɓe ko ɓe inni, woɓɓe toon ko wi'gol Allahu Akbar, woɓɓe ina la ilaha illallah. Ko ɗum woni ka hajju. Jooni noon, julde nde fof, ko anndirnirte julde ko yoni ko noddinaango, Allahu Akbar. Ko anndirte ngen fuɗi ko darnan ɗum, Allahu Akbar. Ko fuɗɗorte julde ko Allahu Akbar. Nde julde nde fof ko Allahu Akbar, ko mawningo Allah, ko wi'go Allahu Akbar, Allah ko mawɗo. Yarli ɗum ɗo en woowi, en waawi hino newi, ta yejjitu ɗum ɗo. Fii kadi nde ɗen inna Allahu Akbar, mantoɗen manngu Allah ngu. Ko faanduɗen, Allahu Akbar, Allah no mawni ɓuri piiji fof. Hino ɓuri kala ko woni e nder aduna ɗo. Ko ɗum, ko yon tigi miijito kadi firo ngo. Allahu Akbar, Allah woni ɓuri ɗo mawnude. Ko ɗum waɗi so a fuɗɗike juulugol, hara a seli piiji ɗi fof. Ka wiɗa Allahu Akbar, a ñaamata, a yarata, a wolata, fus. Par ce que ko Allah ɓuri mawnude. Donc, hara en wattana yila, ko Allah kay tigi daalanno julɓen, "Wazkurullaha", jante Allah, "fi ayyamin ma'dudatin", e ñalaaɗe limaaɗe. Ibnu Abbas inni ko ɗe balɗe ɗo tati, ayyamu tashriq. Alaa ko ɓuri moƴƴugol haa yewti janta ko innde Allah. Dewe ɗe fof ko janta ko innde Allah. Ka juulugol ko janta ko innde Allah. Ka hawrugol ko ɗum wonno e waɗde. So yehi ma ko ɗum watte. Piiji ɗi fof, du'aaji men ɗi fof, miijitoɗen du'aaji ɗi. Si a fini bimbi du'a mo janngata on, so a yehi ka hawrugol, ko du'a, ko janta ko innde Allah. Nde ɗa juula, ko janta ko innde Allah. Nde ɗa ñaama, ko janta ko innde Allah. Kala ko watta. Si a haawoto a julɗo, hi, ko innde Allah haawotoɗa. Allahu Akbar. Si tawi ko hulɓini, ko boni, inna subhanallahi. Ko janta ko innde Allah. Kala julɗo, kala kadi ko jokki, ko janta ko innde Allah. Julde nde fof déjà ko janta ko innde Allah. Allah inni, "Wa aqimi salata li zikri." Ñinnu julde nde fii ya janto lan. Ko janta ko innde kala, ko anti ko Allah kadi ɓuttinta ɓernde julɗo. Ko on ɗon tun, sa andirɗa mo, o andite. Sa jantiɗa mo, o janto e ɓuri e ma. Hetti ko fof no woodi haray alaa tan ma wonde. Ko ɗum ɗo kay ɓuttinta ɓernde nden. Musique, ko ko wiyetee ɗo musique. Ko hitaande ɗum foti. On musique ɗon hara a suuti, hara goɗɗo goo yimaama. Ma on musique ɗon kay ko sande paŋotonanɗaa mo. Si ko ñande ñalaande, ñande moniɗaa, on musique ɗon o hotata, o nafata. Musique on kadi, si a nanii mo ñalaande bonde, hara ko boni wonɗaa e waɗde. Ko on musique ɗon, nden ñande hay si a feewa, no gasa weltoraa mo. Wallahi ñande feewoyɗaa, a nanay on musique ɗon tun o lorre. No woodi buy ɓe Allah jaribino fewndo sukayaagal, ma fewndo ko duuɓi ɗin joli, ɓe hettoto musique aji goo. Si ɓe nawyoyi, ɓe nanay ɗin tun, hakkille maɓɓe, ɓernde waɗa curuy, anitina ɓe ko boni kon. Ko ɗum haray musique, on anndi musique goo goo suytay. Hi? Goo goo kadi ko ça dépend ko musique honɗum, e ko honto wonɗaa. E ça dépend situation ma on. Kono janta ko innde Allah, kala ko wonɗaa, si ko fewndo mayde, si ko fewndo peera, si ko julde, ko ɗum ɗo tun kay ɓuttinta ɓernde ma. Allah daali e Qur'aana, "Ala bi zikrillahi tatma'innul qulubu." Ko jantagol innde Allah ɓuttinta ɓerɗe goɗɗo. Sika kaso, si ɗe nawni waali, ko eɗen anndi musique nano, musique ko ɓe no woodi sa'i mum. O coronavirus ɗo holli en goyi, ndaare hay nokku, so hay nokku waɗaka. Koko sikkande ko ma sooji waɗe ma ɗum, ɗum fof alaa. En yii ɗum. Fewndo kala ko wiyetee DJ alaa golle. Kala ko wiyetee santoroɓe alaa golle. Ɗum ɗo fof, ɗum ɗo fof pour ɗi suyti taw. Ka, jooni noon janta ko innde Allah, si ɗa waali ka danki ma, si ɗa nawni, si ɗa selli, ko an tun a hatonjinaa kadi fuy. Ko ya miijo, wowla lanndi, subhanallah. Ko ɗum Allah, jooni noon ɗe ñalaaɗe ɗo, tentini ɗo, ñaamen yaren. Ɗe ñalaaɗe o tan hooru, hollen wela wela no woni ka diina men. Ndaare enen, ko so en waɗi moƴƴere, Allah ina noon suuma e ko ɓay en hoori haa lewru ndu lanni, o inni en ñaamu itten sadaka. Jantoɗen e innde makko. Ɗo kadi ɓay hajjuuji waɗaama, hooraama, o inni en ittu sadaka, ñaamen, jantoɗen innde makko. Subhanallah. Haray julɗo kañum, ko ɗum maɓɓe no duumino enen ɗi piiji, janta ko innde Allah. Donc haray hebbinore wiigo Allahu akbar. Nden noon kadi wolen ɗi addu'aaji ɗi annduɗen, inchallah. Haray ko ɗum ɗo mi faalno anndinde hannde. Haray piiji yogaaji, si ɗum ɗon waɗi gasi, wiigo, sa wi, duumi kam wiigo Allahu akbar kadi, Allah woɗɗintinte ka yiite. Mo wiigo Allahu akbar, Allah woɗɗintinte yiite. Ko ɗum musidɓe tedduɓe, wallahi tawi weddito, tawi jaɓu seytaane ɗaynay. Kala ko on tigi sikki no boni, ma no welsindi, yandi yar ko ngandi o yo inno Allahu akbar. Kala situation mo woni, ɗum ɗon nafay mo haa ñande. Ɗum kadi kono ɗen tori yo yimɓe en annditu manngu Allah ngo, ndeɗa wola ɗum. Na wiigol tun Allahu akbar, sifa ko jantoɗa inde goɗɗo. Wonde miijiti moƴƴa. Taski ngu kammu, taski ɓe wondunoɗo a maayi, taski nawnunooɓe jooni ndikki, taski sellunooɓe nawni, Taski marnoɓe wasi ɗi, taski to piiji ɗin. Ndaari koye mummuntoy. Ndaari si ko a paykun non, ari haa a jombama a jiidike, ma a jombi a jiidike. Ndaari ɓe fayɓe on ɓe janda, goɗɗo yo tasko, miijito mango Allah ngon. Si na mango Allah ngon, yo jooɗo o miijito. O miijito non ko o yeyata ko o waɗali kon taw. O miijito ko feƴƴi. Ko yonti julɗo ko taskotoɗo, julɗo na jufulunjo. Julɗo na kañum no wuuri o mumunta ɗum. Piiji goo a miijitoto. Jooɗɗa an tun. Gollitira hakkille ma ɗen. Landaki machine calculatrice, landaki ordinateur, landaki fus an tun ka danki ma. An tun seɗa wedditi. Jooɗɗa ndaara, miijitoɗa mawɓe ma feƴƴinnoɓe. Miijitoɗa weldi e ma, miijitoɗa piiji, an tun miijitoɗa. Ɗum ɗo fof ko Allah woni wadde ɗum ɗo. An non o accima ɗo, wallahi, yer ko miijitoɗa Allah o fima ko o yoɓete baraji. Ñande darnga kay ko ninsoyten, ko leere e waqtu no feƴƴirno en, en anditaare fi Allah. Hara eɗen tori jama on, duumoɗen antigol in fi Allah subhanahu wa ta'ala. Tentini wigo Allahu akbar. Tentini janngol du'aji ɗi annduɗen ɗin. Mo be ko yertaka mo on, inchallah. Hara tippuɗen ɗo hannde, inchallah. Haray goɗɗon ɗo julɗo o nantunoɗo inde Amérique ɗo yimaynoɗo. On no nanangano duuɓi soka, alhamdulillah, o hettike. Fewndo ko wonno paayago, buy jokkunomo. Kono mi ala wolde inde nde, ɓay woɓɓe goo sa ndaaro e piiji bonɗi ko waɗayno. Kono Allah waɗi o accitama. Ɓe gandi koye hoore tooñe o nangano julɗo ɓalejo kelɗuɗo. Fewndo yimoɓe nantuɓe inde leydi ndi fof, hiɓe andi fi makko. Kanko maɓɓe yimidayno. O kamɓe kay daranimo ha o yalti. Wallahi kono ko julɗo timmuɗo, ɗe weltore Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum enen kay ɗe yeeto ɓe siɓɓe men wonɓe yimude. Haray faamen ɓe yimoɓe, ma ɓe waɗa pese, ɗum ko hakkille ñande non. Ko en toriɓe o goltiri hakkille ko nafata en kon. Ɗum ko ƴoyreji non. Piiji goo no woodi, haray ko hakkille Allah okkondi, kono ko woni o ƴetti hakkille mo waɗiri nokku goo. Ɗen torimo ɓe. Kala mo Allah okki ñeeñal e faamu, yo walle o goltira e ko avancinta leydi men ni, ko avancinta leñol mo ngol e ko nafata inchallah. Kala si men taw ɓe no jokki ko aali, ɗen tori Allah so yo Allah accinti men non, yo Allah ramɓe ɗum ɗon, kaɓe goltira ɗen hakkille maɓɓe ɗon, e ko nafata. Ko nafata julɓe nafa hoore maɓɓe, inchallah. Haray on julɗo on waccitama hannde, haray ko Amir Junaydi o wiyete, ka wiya julɗo ɗo. Kono hari ɓaawo ɗo ko inde goo wiyeteno, inchallah. Kono wonde mi woola ɗum tun woɓɓe goo ya ɗaɓɓita. A yiyay piiji bonɗi ko waɗayno. Kono Allah waɗi o hettike, inchallah, ko julɗo keɗɗo. Ɗum ɗo woni premier information, haray alhamdulillah, mi weltanike Allah. Ɗin mun ɗum kadi, hannde ka juurde men télé bronze ɗo, wallahi en weltanike jama on, ɓe wakkilke moƴƴa, ɓe respecti sariyaji ɗin, haray ɓe jarama, inchallah, ko ni moƴƴiri. Hari sakkinama, kono wallahi buy wakkilke, yimɓe ari moƴƴa, kono hari no organise jama wakkili moƴƴa. Ko mortan ungo kunni heɓino ɗum kay ko seeɗa ni, kono alhamdulillah, kala organisation wonde waɗay. Ɗe weltani jama on, inchallah. Haray woɓɓe kay ɗen jonna ɓe noon e yeetoɓe fi yeeso. Si sariya haaldama, ta aru inna forcé. Woɓɓe goo arno haɓɓiti forcé e sariyaji ɗi. Woɓɓe goo arno haɓɓiti, tawa wallahi ko ma yimɓe goo yango yeetoɓe, "E, potte, acce." Ɗum no kanane julɗo. Si sariya haaldama, min ma an, tawi ɓuri yimɓe, heɓen hakkil. Moko baaɓe no acciti golleji mum, acciti ɓeygureji mum. Duhiɓe sonnaɓe, ndiyan no saƴude. Ɓe ari, ɓe dari, fof no watti laaɓuɗi, ɓe watti laaɓuɗi maɓɓe ɗin. Hiɓe wallude yimɓe no, ɓe inna onon potte ɗo wonire ɗo, an ma min, mi ara mi sala, mina mi sali. Hara ɓen woɓɓe ko jooma ɓeygureji, jogiiɓe ɓiɓɓe, jogiiɓe golleji mum. Kamɓe kadi ɓe ari iidi, ɓe yoɓatake e mbuuɗu, ko fi Allah ɓe woni waɗirde. Hiɓe organise re, min mi ara mi ronka nanande ɓen. Ɗum ɗon fota. Julɗo wata noon, julɗo kañum kadi a fina heɓa hakkil. Woɓɓe goo faalno dartare, kono alhamdulillah, jama ngaccanaɓe. Ɗen tori ɓen waɗa ɓe ɗum to ɓe ɓuɗu fi yeeso. Wallahi sariya no woodi kono en fankay tun, no gasa ɗum hara buy. Ko ñande sariya on, si tawi tun satti ngaɗi, wallahi sariya no wawa goltirde, kono en yiɗa ɗum. No gasa ɗum buy, miɗo felliti ɓen waɗa ɓe ɗum ɓe anda. Ma ɓe sikku dara sariyaji wooɗa, ma ɓe sikku ɗen humpodirta sariyaji ɗin, kono en faalaka ɗum. Ɗen tori, wallahi en weltanike jama o moƴƴa noon, organise ɓen. Ndiyan no saaƴa. Kono ɓe dari ɗon, ɓe walliti, inchallah, duhiɓe e sonnaɓe. Arɓe ɓen kadi fof, wallahi, ɓe nani moko baaɓe. Ay, wonɓe no wondi e payko mum ma nayeɓe, ɓe inne heewi habbe ɗo, ɓe habbo, ɓen no kadi ɓe weltanama. Yo Allah windan ɓe baraji ɗen, tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah wawnu en organise gol. Tentini ko yowondiri e fiyakeji men ɗin. Enen kay sutten ko diina kay yamiri yo julɓe ɓe organise o. Ndaare julde nden. Ko yo imam goto wonta so inna Allahu akbar fof jembina mo. Woni ko paykun, woni ko nayejo. Ndaare piiji heddi tiɗɗi. Diina kan, diina kan ka halfini rewɓe ɓen ɗon, ko rewɓe ɓen ɓe halfini. Ka halfini worɓe ɓen ko worɓe. Ka halfini sallijo on ko sallijo on. Fof ko e jooɗo heɗo. En jaɓay ɗi piiji, ko ɗum wallata en, ko ɗum newinanta en gurdam ɗam. Heɓen kadi baraji, inchallah, ka aljanna kadi, heɓo en kadi moƴƴireji. Yara en tori jama on, en weltike, eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, kala julɓe ɓittinoɓe, yo Allah ittan ɓe batte nde julde ɗo, yo Allah newinan ɓe, yo Allah ɓuttinan en kamen to. Yo Allah ɓuytan en tawɓe ɓeynguureeji, tawɓe no soññondiri ɗen, inchallah. Tawɓe seytaane no hakkunde maɓɓe, yo Allah ittu seytaane. Fayɓe tawɓe no haɓidiri e mawɓe ɓen, yo Allah ittu seytaane hakkunde fayɓe e mawɓe ɓen. Sonnaaɓe e duuɓe tawɓe no haɓe, yo Allah ittu seytaane hakkunde maɓɓe. Ɗen tori Allah, so yo Allah waɗ barke e men ɗen, yo Allah junnu balɗe men ɗen, yo Allah moƴƴin battane men ɓen, yo Allah waɗ en nafayɓe. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo ɓuttin mo bee men kala ko woni e nder aduna on. Ɗen tori so yo Allah taw hara ko moƴƴuɓe ardoto leydi Allah ndi fof, woni wonɓe Occident ɓen, woni wonɓe ka men ton. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo taw ko moƴƴuɓe, gaynooɓe, yurmeteeɓe. Enen kadi ɗen tori Allah kala ko halfina ɗen. Kala ɓe tawa ɗen habbori en, yo taw hara en nunɗa e hakkunde maɓɓe, en moƴƴata e maɓɓe enen kadi. Ko waɗi inchallah wonde en fela e lamɓe ɓen, kono no gasa ko bee men kadi ka ɓeynguure an, est-ce que Allah moƴƴi ton? Si moƴƴa, yo Allah fewno moƴƴina min. Duuyiɓe ɓen, est-ce que ɓe feewi ka ɓeynguureeji? Yo Allah fewnu ɓe moƴƴina ɓe. Sonnaaɓe ɓen, est-ce que ɓe moƴƴi ka ɓeynguureeji? Yo Allah fewnu ɓe moƴƴina ɓe, inchallah. Fayɓe ɓen kadi, yo Allah ɓe wawnu heɗitagol waajuuji men ɗin. Enen kadi yo Allah wawnu en waajagol ɓe ko moƴƴi, inchallah. Hara en dara ɗo en yaafoto. No gasa hannde vidéo on juutaali, fii yeeso en continuay. No gasa ittede ɗe balɗe en yewtay, en yahay tele makka dewle, yaafe en ndaara leer nden ɗo. Ok. No gasa ɗe balɗe kadi en yewtay yewtere tele makka hakkunde duuyiɓe e sonnaaɓe ɓen. Ɗen anndi ellaaji tiiɗɗi no ton, kono inchallah, haray en fof waɗen du'a. Tentini enen ɓe wonɓe Occident. Julɓe tawi raɓɓinora waɗgol du'a, ko Allah fewnata, ko Allah moƴƴinta, ko Allah hiɓɓindirta ɓerɗe ɗen. Ko Allah jogii ɓerɗe men ɓe, ɗen tori so Allah waɗi ɓerɗe men ɗe yiɗindira, e ko tawata hino dagi, hino moƴƴa ɗen, haray ɗen dara ɗo. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.